Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jaydele moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka talata caggal nde min jooɗi balɗe tati nde min koccodirani e moɗon ko yewende tan min dañata hen ɗum noon goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol bertama juuɗe gam tan ñagade duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna o foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal ɗum noon no subaka fof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye woni e ɓandu gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata a salmitama yewnanoma kadi no fewi weekend ma juuti machallah ngol waɗi laabi ɗiɗi noon e yontere wotere andi ngol to hawruno kadi koye février caggal julde non tigui e garano altine garɗen ko talata hande kadi wayi noon ndeɗo yontere wayi noon ɗum noon machallah ngol waɗi noon lawol gadnol walla laabi ɗiɗi deggodirɗi keɗen keɓa weekend mo ganduɗa ko balɗe tati ɗum noon kadi ko noon tawi ko balɗe tati deggodirɗi wadde ko salmindema e yewnnodemo no fewi kono kadi salminde ɓe ganduɗa ɓe ko yeeɓiyankoɓe meɗen wonɓe e nder kam e caggal leydi kala ko yewnudeɓe no fewi saabu jooɗade baltere deggodirde en kuccidirani e mabɓe e yewende en mawni no fewi kono tan no wano waade foof kam ko eɗen mbiya tan caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kam e babano ko en wiide kala subaka ko noon kadi ko weltare e weytare joguiɗen gam tigui huccidde mabɓe e wideɓe subaka he assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ko kabaru goto ɓuuri tengtude e nder jaydeji leydi men Sénégal ko ngol ɗo ɓamtugol duuɗe école aji leydi men Sénégal kaytuɗi ɗum ɗon noon jaydeji ɗi kala e oɗo saaha hande e Piindi dawri ɗum tigui koye on ɗon kabaru caggal ɗum vox populi udditadama ko noon tigui jayde wi ko laamu leydi Sénégal yaari caggal ɗon ɗo heddi waktuji seeɗa tan e guddirgol hono ɗen ɗon duuɗe ɗe wiide noon oɗo saaha hande de ko ɓamtogol ɗin kalasuji woni de hande ko wonti tuuba horde tigui ɗum ɗon ɗo hayso woni ndi worba wonata tigui doƴƴorba ɗum ɗon noon jayde artinde holliti wonde de ko caggal nde kamɓe joguiɓe ko yewteɓe gueɗe jangde nde caggal nde ɓe caali tigui hono gonga gonaɗo oɗo saaha hande de ɓe dañi ha joni damal walla falantere ɗo ɓe jaltiri ɗum ɗon noon ko caggal nde teska fodde enseignant ji woni jangguinoɓe sappo toon to Ziguinchor tawda e rafi oɗo biteɗo coronavirus nde holtini wonde ko adi hono jagoɗo tambiɗo jangde o ina habra wonde e ko yewti koye kaytugol ngol ɗon guddirgol e ñalawma hande o tawi de ko ɓe ganduɗa ɓe ko jangguinoɓe to banggue privé tawi ko duuɗe catholique en ɓe kañumen kam pimno ni ko wasde rutade hande ɓen ɗon nangguno ko ñande nayyi lewru nduɗo ɗum ɗon de hawri kadi koye nawannoɓe enseignant ɗi kañumen koye mumen dartini kala ko fate banggue yaaha garta jayde arti e goɗɗum so konngudi mo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓale leydi men Sénégal so wiide makko de yo yimɓe pamma Dakar natti tigui wonde haare ko fate banggue leɗɗe cafrirɗe Dakar hande o sohli ko haare moni kala ɗo woni ɗo ina wayno daro gam tigui folde oɗo rafi sona ɗum so tawi Dakar folama ne wayno ko leydi Sénégal kala foola ko jayde l'observateur arti jayde groupe Futur Média kañumne ha joni arti koye baɗo Touba horde ɓe ganduɗa feeñi tigui hanki jamma sanga waktuji nogas tati jamma ɗum ɗon noon nde wi tan ko dirtingol ko yewti koye guddirgol ɗi kalasuji ɗi ganduɗa ɗi ko kalasuji kawgueɗe nde wi tan de oɗo saaha hande ko hol tan ko lombi walla ko woni e nder nderigol ɗon dirtingol so wiide mabɓe de wonde ko ene woodi ko wiyete ko hono pression fewde kay e hoorejo Macky Sall saabi noon won e pelle dariɗe mbi yidde mumen tan ko yo jagorɗo Mamadou Tall itta tigui e nden ɗon jappere jayde arti e limore lebbi tati ko coronavirus naati leydi men Sénégal nde wi tan de ko lebbi tati e kulhuli kono kadi lebbi tati e goƴaji hani e maydeli saabi noon nde limi holiti wonde e Sénégal dañi hono capanɗe 90 bijo keddiɗe oɗon boros biteɗo Covid 19 ɗum waɗi ko ñalawma hanki jayde libération nden ɗon jayde wi ko Covid 19 dirtini hono guddirgol ɗin ɗon kuuruji walla mbiyen ɗin kalasuji tigui ɓe kolliti wonde noon ko enseignant ji woni jangguinoɓe sappo kañumen daaba e boros coronavirus toon to Ziguinchor e nder noon hono e nder hen noon fodde temedere e capanɗe tato mbaɗama ko wiyete ko en quarantaine manam tigui ɓe joncama e oɗo saaha jayde ne sifo noon holtan no gouverneur o saaha hande kay daari ha kay ɗum ɗon wasi latade haɓe mbawi tigui yitude ɓen sappo ɓe ganduɗa ɓe ina gondi e oɗon boros coronavirus Dakar capital tigui on ɗon boros no jayde wiiri ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e joyo neɗɗo kañum tigui goni ko keeɓi o rafi o guila tan nde rafi o naati leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr noon suuti konngudi wi wonde so tawi de en pooli e haari wuuro lamorgo ngo Dakar konngudi makko ene jokkite e nder nden jayde tawi koye hello ɗiɗi ha joyyi kono kadi jayde ne lima Sénégal dañi capanɗe 4 bijo keddiɗe o boros coronavirus ɗum waɗi ko hanki
jayde ras ada arar Las quotidien e kongoni mudum dabbe kiniɗi ndi wiide ko guddirgol ɗiɗon kalsoji to banggue examen ɗi oɗo sahade laamu ngude ene wayno dirtani foof ɗum ɗon noon ndi wi tan ko e nder temedere e capanɗe nayyi tawi ko jangguinowo hen sappo tawama ene gondi e mboroso ɗum ko toon to Ziguinchor kono ɗum ko jayde ene sifo hen konngudi jaji so wiide wonde de ɓe arti kadi ha joni limore lebbi tati ko covid 19 naati Sénégal oɗo sahade hono oɗo rafide ine jokki ha joni laydi e nder leydi men Sénégal ene tawe e hello jeegom ha jeeɗiɗi e nde jayde witende Las quotidien ko le soleil wi jayde gendire nde kañum ne ha joni ko yiddude ɗe arti nde wiide ko enseignant ji jangguinoɓe sappo kañum tan de tawa ina gondi e coronavirus toon to Ziguinchor nde wi tan noon ko ɓamtugol tigui ɗin ɗon kuruji dirtinama gam tigui ha joni riwtude walla jogade kuluhuli eko yetti ko e daɓodiral e nder kala suuji ɗi saabi noon jayde waɗi ko photo hoorejo Macky Sall e subaka hande o e hello mabɓe arwani ngo e quotidien le quotidien nden ɗon jayde kañum ne ari koko yetti ko e oɗo boros covid 19 nde wi tan oɗo saha hande ko etade wurdude e ko yetti banggue scandale manam e cokki e nguya saabi noon nde rewti ko nguɗi komo ganduɗa ko Mansour Faye jagoɗo tambide ko fate banggue ɓamtare dowri kanko de o saha hande joppi waɗoɓe hono nawannoɓe ko yetti koye kon ɗon maaro so wiide wonde ɓen ɗon de leeli yettinde hono kan ɗon guura e ɓen ɗon fodɓe tigui hokkede kono kadi jayde arti e Abdoulaye Diouf Sarr omo ganduɗa ko Cheikh Oumar Anne Mamadou Talla Ali Ngouille Ndiaye nde wi tan oɗo saha hande ko yimɓe de jeeyaɓe e tumaɓe e ko yetti koye on ɗon fannu kono kadi jayde arti e ɓamtugol ɗin ɗon kuruji ɗi ganduɗa ɗi ko dirtinaɗe tigui ha diwa oɗo saaha kono ɗum ko jayde holliti wonde coronavirus de saabima ha Karim Wade feñci e nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon ko wiide tan kanko ɓi Abdoulaye Wade de o neldi ko tolni ujunnaje 5 tawi ko kit to banggue test rapide manam tan ko ƴewirte to banggue rafi coronavirus tawi ko hunde ɓurde yawde ɗum saabi noon jayde holliti ɗum ene tawe e hello jeenayyi e jayde witende quotidien le quotidien jayde enquête loski nden ɗon loski hande ko e gonka oɗo rafi ha tengti noon e loriɓe hen ɓe to banggue faggudu leydi Sénégal nde wiide ha hande de ko goƴaji kam e mette hani e tampere ene jokkani leydi Sénégal to banggue faggudu nde wiide ko oɗo pandémie covid 19 ine jokki ha joni fiide leydi Sénégal e becce ha tengti noon to banggue ɓe ganduɗa ɓe ko hutortoɓe walla mbiyen daraniɓe banggue faggudu leydi ndi kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko waɗoɓe yaaha garta kolliti wonde de ha hande ina paadi gam laamu ngu itta ko fate banggue hono haɗide nde waɗi e dow mabɓe kono kadi jayde arti e koɓe noddiri volte face manam tan yaaha garta mbo hoorejo Macky Sall waɗi e to banggue guddirgol ɗe duuɗe école aji leydi men Sénégal jayde stade coftal balɗe ko ɗon tigui guddirten roɓine men jayde jewɗo subaka hande Liverpool yidde muɗum e oɗo sahade ko tekkinde défense muɗum no hannirta ni saabi noon ɓe pawi capanɗe 4 milliards e copreje CFA wondude e biteɗo IVEC Uruguay mo ganduɗa ko pettowo toon to Liverpool gam tigui yidde hebde omo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly manam capanɗe 4 milliards e on ɗon Uruguay de gam de ɓe mbawa hebde on ɓiɗɗo Sénégal najo keblino kippo noon hono Jurgen Klopp oɗo sahade e holliti tan peeje mum e peccorɗe kala ko hebtude hono ɓiɗɗo Sénégal najo kono kadi oɗo saha hande de eɓe jii tan wonde so tawi Kalidou Koulibaly e Virgil van Dijk darima caggal ne wayno eɓe cohli ɗum no fewi kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko o biyeteɗo Gattuso mo ganduɗa kam heblinta Kalidou Koulibaly toon to Naples holliti wonde yidde muɗum de koko nangti e ɓiɗɗo Sénégal najo saabi noon jayde waɗi ko photo makko kanko ɓiɗɗo Sénégal najo hono Kalidou Koulibaly sababu ndemo wonde e défenseur mo ganduɗa o hande ɓurɗo mantinade e jeeyaɗo e ɓurɗo mantinade en tout cas e nder windere nde ko ɗum wonno ko tongude roɓe ɗumen jaydeji o subaka Aissata noon tigui Amadou en garate e ɓoore wonde woni banggal gueɗe rendo hande noon banggal gueɗe rendo no kalɗa ɗum joni ni ko jaydel ɗi fo dawre hande woni école mo ganduɗa fotino uddide hande 2 lewru juin haytama noon ha holden mataw soɓe jewtude koye mabɓe ma ɓe gartan hen yimɓeɓe anda ko holde école o ƴeftitta Amadou noon ɗum holliri ha joni doole rafi o e nder leydi ndi e nder windere ndi fo Amadou tigui ko hunde nde ganduɗa holliri hoore muɗum kadi eɗen misiken kaali ɗo mbiɗen uddirgol no mbiruɗen ni yaawi to banggue duuɗe ɗe ko noon kadi mbiruɗen yaawi to banggue jumaɗi ɗi banggue dente kewɗe sababu eɗen gandi ko nokkuji kulaɗi gam wawde laynude oɗo rafi biteɗo coronavirus donc noon ko ɓuuri hen ko bettude tan ko ɓuuri hen ko hamnade ko yaade ha presque dernières heures manam tan ɗo heddiɗe o heure uji seeɗa yimɓeɓe kaala walla jagoɗo tambiɗe ko wiyete ko e jangde kam e laamu muɗum kala haala wonde dirtinama ha diwa oɗo saaha wadde firti
ko ene jogano kulhuli wala ko décision mo ganduɗa o koko ƴetta tawi ala ko wiyete ko hono concertation manam pamodiral to banggue acteur uji hewɓe saabu hande en jiiguira laamu ƴettino pellital wonɓe ganduɗa ɓe tambiɓe jangde nde kollitino wonde jaadani hen saabu nawde sukaɓe duɗɗe ne wayno ko wadde ɓe exposé to banggue rafi o ko noon kadi ɓe ganduɗa ko enseignant ji wadde hande so tawi wiyama fodde sappo tawama ene gondi rafi o tawi koto banggue enseignant ji eɗen gandi ɗum ɗon wadde sikki joganoɗo déjà omo ɗo henna kono kadi eɗen nana laamu ngu no wiya ko yidde wadde sauvé année o manam yidde fabade woto dañde ko wiyete ko hono hitande soyde woni année blanche kono kadi mbi sikki fabade gurdam e fabade rafi cellal manam fabade cellal yimɓeɓe e sukaɓeɓe ɓurno jojjude e wiide ene faabo ko witi ko e jangde nde mataw ko ɗum ɓe paami kono ko wonti ala dernière minute en tout cas noon tigui Amadou joɗama ha heddi waktuji seeɗa nde fuɗɗi haalede won hen ni Amadou hande sukaɓe mumen pini ha ɓufti mbine jaaha école ko nden puɗɗi andude tawi tinano kabaru ɓe sukaɓe jahani école ɗum ɗon ne aɗa andi koko ganduɗa ko bettere e hewɓe kono noon ko décision mo ganduɗa ko eko wawi ɗum addude fof ma hewɓe mbi ko ɗum woni ɓuural e sukaɓe e jignaɓe sukaɓe saabu Amadou koko ganduɗa hande ko mofti ko ni heewi aɗa nden kalino ɗum hen en kalino ɗum ɗo mbimami Amadou ɗum ɗo ko mofti ko ni heewi saabu gueɗe mimi ɗi ni heewi saabu sukaɓe hewɓe hande gummoto ko galleji mumen ma ƴefta auto ji transport nde puɗɗo yettade e école aji mumen hande so tawi transport o hande kañumne ha joni no yaruno ni yaari ma yimɓeɓe koko ponda e ɗum ɗon foof hande musat sukaɓe pini mbine jaaha école ko way noon e laaɓi ɗi ɓittat musat ɗum ɗon foof koko foti ƴewtede eko wiyano kadi ko banggal gel uji hen ma ƴette nawe école aji eko way noon est ce que ɗum ɗon foof paari hande ko Allah tan andi e goɗɗum mesure aji ganduɗa Amadou hande école aji ine namdi ɗum ha gayna nde sukaɓe jaaha école est ce que hande gouvernement o paari pour sukaɓe dutto est ce que jignaɓe paari est ce que sukaɓe paari ɗum ɗon fof ko namde ganduɗa hande ina joƴƴini yete en tout cas dal so tawi oɗo décision ƴettama ko décision mo ganduɗa ina yooɗi ko décision tedduɗo so tawi koɓe ganduɗa ina dañi rafi corona ne woni jangguinoɓe ɗum ɗon fof koko ganduɗa dal ko décision mo ganduɗa ko décision tedduɗo ƴeftaɗo hande gam fatude banggal jangde nde ko fatte ko noon Amadou hande ina wawi fondede hay so tawi sukaɓe hande jotto ko lewru mbaɗa vacance ƴeftita jangde mumen ko jooɗi ko tan hande timmi vacance tigui wadde noon so joɗama hande sukaɓe jangga lewru walla lebbi ɗiɗi nde puɗɗo faade examen ji mumen te ɗum ɗo ma wat impact ha joni e banggal examen ji ganduɗa Amadou datuji tottanoma ha gayna surtout Aissata aɗa andi ko laamu ngu huuli ko koko waɗat tan année blanche koko waɗata par ce que eɗen gandi ko Sénégal koye ndungu paaɗen so tawi tooɓi eɗen gandi école aji ɗi ko kewata ndiyam walla hen saji galleji so keewi yimɓe parte ko école aji ɗi par ce que eɗen gandi tooɓo aranno koye saaha vacance hande so tawi yimɓe jooɗima ko ɓaddi hande lebbi tati ene wayno janggani so wiyama yo ene forcé kadi uniquement pour yo année o sauvé ɗum ɗon mbiɗa sikki wona feere moƴƴere kadi so tawi neɗɗo waƴama yo Allah dandam waɗitaki yo Allah hokkam ko ɗon tigui laamu ngu fonno miijade guila adana gurdam sukaɓe ɓuuri jojjude e par rapport e ko yewti ko e ko wiyete ha joni année blanche par ce que laamu waɗi hen hono milliard uji kewɗi min jiiɗa ɗum ɗon ne wayno wasa wadde to banggue examen aji ko way noon kono hande o ken daɗaɓe alay saago jaɓen ɗum ko rafi o hande daari ina wiya jaare ni jaare no min lelnata kuulam wadde eɗen ponno jabde ɗofɗen kuule ɗe ɗum ɗon wasa hebden kono noon eɗen gandi état ji ne liggodira hande e nder Afrique ko ɓuuri hen ko hewde ina wayno ko hande hono ɓamtata jangde mumen walla ɓamti hande ko wayno Niger ko wayno Congo Brazzaville ko way noon e ko way noon ko état liggodirowo eɗen gandi kam ko kaldigal hakkude mabɓe woodi ha moni foof wiya bon yimɓe ɓamtanigo le 2 kono noon kadi ha hande won ɓamtoɓe le 2 ɗum ɗon jiga ɗumen kono won ɓamtoɓe hande ɗum jigano ɗumen Sénégal ne gasa tawi koye ɓen jeeyno kadi eɗen mbawi wiide ko yettere Allah no fewi saabu ene wawno yehede ha e nderi ha yontere walla ha lewru ɓeɗo peeña mbiye tawama ene gonde rafi o tawi daaɓi ko feccere goɗɗum te ɗum ɗon e on saaha ne wayno ñingore nde mawnat te kadi ko hunde ganduɗa nde vraiment hulɓinta noon no fewi saabu eɗen gandi école ko hawrat toon ko rendo mawgo kono kadi hotoɓe kadi tawde ko rendo wadde ɗum ne wawno jibinde caɗele eɗen jetta Allah tan vraiment nde ɓe
ɓe ƴetti pellital e ɗum ɗo yawde feñde joni o ne wayno ɓe mbawa riwtude hono natgol école aji ɗi noon tigui Amadou oɗo rafi yo hollu en caggal yo Allah dandu en e oɗo rafi kono kadi yo Allah ittan en ɗo oɗo rafi Amadou saabu addi jakede woni rafi mo ganduɗa hande fooli tigui kala ko ganduɗa woni windere nde saabu holliti hoore mum e banggueji foof saabu si hande ha école aji mbawa hay ƴeftitede jangde wawa rutte ɓe sukaɓe mbawa duttade école aji jangga gouvernement ji kamɓene ɓe mbaɗi koɓe mbawi kono noon mataw ko ni Allah yiɗiri Amadou en mbawa sona jabde ɗum koɗo mataw kaɗeten juste haadema arde hen tan ko information ɓe siki hayso tawi jande ɗi peññinani il faut kalen hen eɗen gandi Sénégal hande huftidini to banggue rafi coronavirus ko région goto heddino woni diwan Matam ene wayno ɓe kiiɓi kama ɓe gadiɗo kamɓeni toon to falde raneru ferlo holliri tan wonde hande rafi o huftidini dendagal leydi Sénégal kala e kuuɓal kanko noon tawade no wonde rafi o ko ɗo e Dakar tigui ummino ko tefanke mbaɗa o yaaha garta kunde Dakar e gonɗon wuuro hande o noon o waɗama testé o tawamo wonde e rafi o ɗum ɗon en kalli ɗum hanki e to banggue radio kono noon kadi sen kalan tan gasa yimɓe mbi mataw ko ɗum information goɗɗo kono ko information goɗɗo hande en tout cas Sénégal huftidini kono ɗum ko arde e wiide banam debbo hono acca haadi wan mo ganduɗa ko debbo mo babaɓe looti madame Anne toon to Nouadhibou eɗen mbiyamo tan joyeux anniversaire ko oɗo ɗiɗi hande lewru nduɗo ina wayno o waɗata fêté anniversaire makko eɗen mbiyamo tan balɗe juɗɗe e batane moƴƴe kono kadi yo waɗa fêté galle o wasa yaade mbeɗa andi ko neɗɗo jiɗɗo beelemo no fewi o rento dentade kadi woto invité hay goto jooɗo galle tan anani on saaha mbawa wadde fêté anniversaire o ano e joom galle o hono monam gonɗo ɗon o wonde sukaɓeɓe mbaɗon toon fêté mbasa yaltude noon tigui Amadou e salminde Nouakchott naɓe foof sen naati Mauritanie en calminto bandiraɓe foof hay goto woppa saaha noon e nenam ganduɗa nan toon oɗo saaha wawa artude nan toon uddi nan toon ɓiili tigui e dendagal bandiraɓe wonɓe toon to diwan mo Mauritanie foof calminama jurama e wiide tan joyeux anniversaire kala mo ganduɗa ko jibinande hande Amadou ɗo min guddirta ruɓindu jaydeli meɗen ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano e banggal caméra o ha gongol